Assalamu aleykum wa rahmatullahi, ndaarooɓe en direct Fouta Kamen. Min salmini on nokku kala ka waawɗo wonirde. Min lanndike so tawi woni hiɗon e jam. Haray menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray hannde, ndaarooɓe Fouta Kamen fof no heɓi koɗo, ma wiyen heɓi hoɓɓe. Hiɗen anndi, ko woowɗen ndaarude kon fof en direct Fouta Kamen, no gasa en wiyay haray ko enen jeyaaɓe leydi Afrik, haray ko enen Fulɓe mari faɗin piiji. Hannde noon hiɗen heɓi koɗo mo tawata haray, o wowliray ɗenngal men ngal e wi'ay wano enen wowlirten noon. Ɓayi, so tawi woni himo waawi wowlude ɗenngal men ngal tawa en faamay hay sinaano konngol ngol gasata waalorde noon. Haray ɗum ɗon kañum kadi ko yettude Allah e wi'ay o wowliray no wowlirten noon. Tippude e ɗum, haray hiɗen ɓanni mo ka en direct Fouta Kamen ɗen ɗo yewtudugol e makko, fewtina mo lande seeɗaaɗe. Ceerno, on jaaraama. Jaaraama buy. Ko honno wiyete ɗo? Innde am tigi tigi ko James Cortright, kono njaatigi am iniri kam Moussa Balde. Moussa Balde. Moussa Balde, Moussa Balde ko mo honto? Ko mi wonno Kolda e nder leydi Sénégal, mi wonno région Kolda duuɓi 3. Ko toon mi janngi Pulaar, ko toon njaatigi am iniri kam Moussa Balde. Ko honto e leyɗe porto woni kam o? Min ko mi Amérique naajo, kono mi neyaaki Amérique, min ko Afrique fuɗnaange neyami ka leydi Malawi e leydi Tanzanie. E ko Amérique jibinaɗa? Non, ko Allemagne mi jibinaama. Ko Allemagne jibinaɗa? E a waɗi leyɗe jelu Afrique? Mi waawata limude, kono mi waɗi Tanzanie, Malawi, Mozambique, Afrique du Sud, Zimbabwe, après do Afrique hirnaange, mi waɗi Sénégal, mi waɗi Gambie, mi waɗi Guinée-Bissau, mi waɗi Sierra Leone, e jooni mi waɗi la Guinée seeɗa tan. E ɗenɗe Afrique ɗen fof, ko ɗenngal honngal e honngal waawɗa wowlude? Min ko Fulakunda mi waawi seeɗa, e Pulaar? Pulaar. En kadi mino waawi Swahili seeɗa, kono ko seeɗa tan mi waawi. Ko fii honɗum tawi kon ko ɗenngal Pulaar ɓurma intéressude waawugol e leyɗe Afrique ɗe jinnduɗaa ɗen fof? E ɗenngal ngal no wele ka ko honɗum? He, anndi Pulaar no weli, en kadi Pulaar no jogii nafoore. Surtout ɗo Afrique hirnaange, Fulɓe no yaaji. A waawa yahde ka, si a nani Pulaar, ana waawa yahde Cameroun, a waawi lebdude e woɓɓe. A waawa yahde Mauritanie, a waawi lebdude e woɓɓe. Vraiment, ɗo Afrique hirnaange, Pulaar ɗi jogii nafoore, en kadi no jogii doole. E a holli a woni Sénégal, a waɗi Sénégal duuɓi jelu? Mi waɗi Sénégal fayda duuɓi 5. Mi wonno Kolda duuɓi 3. Après mi sotti Dakar, jooni ko Dakar mi jooɗi. E ko honde tuma arɗa Fuuta, en anndintinay fewndo ɗo ko Labe wonɗen. E Labe, ko Labe woni capital Fuuta Calo. A waɗi Labe saayiji jelu? He, mi toŋaani ɗo Labe, mi woni ɗo Labe gila dimanche, jooni ko fayda ko balɗe 5, kono mi artay e ñagaro, mende ko arta ko, mi aray Labe. Ko honno yiiruɗaa Fuuta? E ko honno yiiruɗaa nature, honno leydi Fuuta? E ko honno yiiruɗaa yimɓe Fuuta? E honno ɗin piiji? Jema, vraiment, Fuuta ɗo no foti. Anndi, e nder Kolda, Fulakunda no woodi, en kadi Pula Fuuta no woodi. Mino jogii ɗo ligodiijo am ko Sherif Diallo mbo wiyetee. Kanko ko Pula Fuuta mbo leɓay. E ñande o ñande mbo haalani kam, "He, Moussa, Fuuta no foti, toon a waawi kala ko paalaɗaa remde, ana waawi ɗum remde." Après, ñalande wootere mi lamndiima mbo, "Sherif, est-ce que a meeɗi yahde Fuuta?" Mbo, "E, mi meeɗa yahde Fuuta, kono mino anndi no foti." E vraiment, ɗum no heewi e nder Sénégal. Fulɓe ɗo Fuuta, Fula Fuuta Jalon. Fulɓe Fuuta Jalon. No heewi Sénégal. No heewi Sénégal. E ɓe yiɗi, mi sikku France naaɓe ɓe mbiyo nostalgie. Yimɓe ɓe yiɗi Fuuta, hay si ɓe meeɗa ɗum, meeɗa ɗo arde. Meeɗa arde, kono hiɓe yiɗi. Parce que ɓe nanay Fuuta no yimɓe ɓen no nantondiri, e yimɓe no moƴƴi. Ok. E a holli haray, sa yehi, a aritay Fuuta. E fewndo ɗo, ko honɗum woni ko adduma Fuuta? Ko honɗum woni? Ko honɗum woni ko adduma Fuuta? Min ko mi journaliste, min ko mi journaliste, min ko mi chercheur. Jooni mino waɗa recherche ko yaahi e cosaan, e aada, e politique Fulɓe e nder Afrique hirnaange. Jooni mi anndi ko Labe woni capital Fuuta Jalon. Mino fala janngude cosaan ɗo, mino fala janngude ɗemngal ɗo, mino fala anndude ko yaahi e politique ɗo. Ko ɗum humpini kam e ko ɗum addi kam ɗo Fuuta Jalon. Ko honno yiiruɗaa saare Labe nden? A yi'ii Labe, ko honno yiiruɗaa no darni, cuuɗi heewɗi no ga ma ko honno yi'irɗaa? Vraiment ko capital, anndi ko Laabe ɓuri mawnude Tambacounda, anndi ko Sénégal mi ɓuri anndude. E jooni si mi laari ɗo Laabe, vraiment ko capital, a yiya ɗo commerce no heewi ɗo, yimɓe no rema ampakay, cosaan no ɗo, hanki mi yahno musée de Fouta, mi yii ko ɓe waɗi ko toon, vraiment ko saare mawnde. Mi lanndo ma lanndal gootal non ko fewti fii mon. Fii honɗum onon portooɓe on jaɓataa forsude goɗɗo yo waɗu goɗɗum? Wona anndi, portooɓe wona fof wona gootum. Woɓɓe ɓe waɗay forcé, woɓɓe ɓe sali waɗde forcé. Vraiment mi sikku mi waawata ma jaɓaade sabu portooɓe fof wona gootum. E ndaarooɓe en direct Fouta Kamen, en nani yewtere nde enen e Moussa Baldé, ko ɗum noddirten mo, wonɓe e yewtude ɗo mo tawata ko nationalité makko on ko Amérique, kono o jibinaaɗo ko Allemagne, o ɓuri tabitude ko e nder leyɗe meɗen Afrique ga. Haray ɗum ɗo kañum kadi ɓuri ɓeydi en hollude ko haa honto ɗenngal men ngal woni ko teddi, ko wakkilagol tambo ɗenngal ngal. En fewtinay mo ɗo lanndal gootal, waynondiren. Moussa Baldé, ko honɗum woni tono waawgol ɗenngal mum? Ko honɗum waawgol ɗenngal mum hittiri? Anndi mi wondi e yimɓe. Si a faala janngude ɗemngal, a foti wondude e yimɓe ɓe. Vraiment ko njaatigi ɓe, ko ligodiiɓe am, ko yimɓe Kolda, ko maɓɓe janngini kam Pulaar. Si neɗɗo faala janngude ɗemngal, a foti yahde ka leydi, a foti wondude e yimɓe ɓe, a foti ligodaade e yimɓe ɓe, après a nanay ɗemngal maɓɓe. Jooni, no woodi ko faalaɗaa ɓeytude ɗo, hara min araali ka haqqille am fii lanndagol? Mino faala ma jaaraade, vraiment, ɗo Fuuta no foti. Merci beaucoup, jaraama buy wona seeɗa. Mi weltike buy wonde ɗo. E mino faala jaaraade kadi yimɓe Fuuta ɗo, yimɓe ko yimɓe moƴƴuɓe, ko yimɓe nunɗuɓe, yimɓe walli kam buy wona seeɗa. Vraiment, ko heddi ko mino faala yarde kosam. Vraiment, mi wayri yarde kosam. E kosam no satti heɓde e nder Dakar. Kosam, vrai kosam, wona kosam conndi. Kosam nagge, ko ɗum mi faala yarde. Kosam nagge. Ko ɗum sendi kosam nagge e kosam sak? Ay, kosam sak, ko sama kala rek, ɗum wona hay fus. Ko mana mana. Ha, ko no wiyete? Mana mana. Mana mana. Ah, ok, ok, ok. Sénégal ko sama kala. Kosam noon no waɗi façon, anndi kosam tekkuɗam, tekkuɗam no woodi, e no woodi cakkuɗe, hara no lammi. Ok, ko ɗum mi yiɗi. Ɗum ɗo, ko ɗum yiɗuɗa? Ko lammi ko. Ko lammi. Iɗa suusi, a waawi ɓirde nagge? Ha, mi waawi seeɗa, anndi taw mi wonno Amérique, mi ligodi e gese, wona ngesa, kono gaynakooɓe. Gaynakooɓe toon. Hari a ɓire? Ha, mi meri ɓirgol. Mi waawi kono ko seeɗa tan. Honno, ne'ugol no moƴƴi? No moƴƴi kay, no jogii nafoore. Kadi no jogii doole. Mbuuɗi no toon. Mi tanƴini no tawa e ko okki porto ɓen doole, remugol e ne'ugol. Mi faamaani. Remugol e ne'ugol no tawa e ko okki porto ɓen doole. Hay baleeɓe ɗo okki yimɓe doole ɗo. Wona portoɓe tan. Ndaarooɓe Fuuta Kamen, ko no windi ɓaawo ɗo? Ɗo ko Fuuta Kamen. Fuuta Kamen. Albarka. Ndaarooɓe Fuuta Kamen, en ardi haa ɗo, ɓay haray programme ji ɗi no jokkita, en nani ko Ceerno Moussa Baldé no